misal mi ni on kala koy kornon e der lalagal nangal haray himbe buyno landitaade ko hon dum woni problème on tigitigi hakkunde o journaliste jo mo beynata Mohamed Mara journaliste jo ka émission Grande Gueule Radio Espace FM e o ministre garde des sceaux dum ko Alphonse Charles Wrigth haray kañum ministre garde des sceaux on no porte plainte contre kañum journaliste jo ko tawi kañum journaliste jo no wadi sorti himo wadi émission ko holli kude kañum ministre jo e tawde kañum sa right ko yahayno do mission e préfecture di Laguiné di e non seulement o har mo jogi hors de mission jawdi no débloqua ibe yaltini jawdi ko o yaada e mum kono remarque wada don nokkel kala ko hewti ko magistrat ben juge ben e den nokkure do himbe ben woni cotisude joddi hu mabbe ketta dum e nyammini rabbe ketta dum wada dum frais hotel ji nokkeli gobe de déclarer de mbudi ko be innata be dépenses tawata jemma goto be wada don donc dum kany journaliste jo inni wonande ma mofo mafa molana dum wadi e o tourner kanyu sal right e tawde kadi o yeyi o utilise himbe benka intérieur e tawata ko piji di hana e dum non fo wandi ko dum benata système corruption e der leydi e tawde hida jonna passi hida jonna ko kalbira otoje made yaha do e awadde dum tawata ko himbe be wonda ben tawde don baray wandi lagine hare mo kala no hulani postum himbe ben noyidi do fitago lando e wa Allah haray e be tapindira ton jifaji ben hay wada hunde kar hunde kar e pourtant non no fu no itta ka bidzej mabbe o jetti non kadi himbe dolle himbe chapande jeego e jeddo be o yaadi e mun ka delegation makko ben non fu ko walo tobe ko nyammintebe otoje den ko carbure tede so be jetti hotel di kala ko be wadi ton fop mun ko e fereji woni hare ko dun kanyum journaliste jo Mohamed Mara denonci wonande may misal wono gege du be inna don be inni wo e beru jemma goto ko be wadi kon don wo ko 17 million be nyami jonnon calcula ndara tawa be wadali don jemma be walali don inna manon e no wada e misal ka programme di mabbe wonande ma e kanyum sa write e delegation makon be wanno don jemma goto donc e no facturon o dun e dun no be yari non zere kore be jawri non hano be otir non kankan e tawde wano magistrat be go kankan be ni kambe wona be d'accord e fe on duma don sabunande ma be innuno be cotise ton mbudi fi kanyum delegation Charles Wrigth e magistrat jogo immi on nangi lawol ko nankri o kanko wawata wadde dum non parce que wona e joddi we mabbe ko be hendoto wona dimbudi non be jettata be dépense ministre jo e délégation makko ko be nyamata ko be lotorto kala ko be watta e délégation mabbe on ni kanko wona o d'accord e dum do haray on no immi ari ko nankri wo o yahe o jonna facture on kanyum ministre on fi yo yobu donc on mofo mafa kanyum sar right on do faminde hande wa mun e lundude ala e lendi famendo no nyibin no nyibinde sarya e den lendi ko kanko woni on diburu e ko kanyum journaliste jo Mohamed Mara denonci ko ara ko woni welali mo o porti non plainte o inni procureuron wonande ma ko procureuron engage poursuite ji e contre kanyum journaliste jo Mohamed Mara e haray non kanyum Mohamed Mara o inni baawtomu wonande ma haray mo sabbi ministre on kadata kele woko yo andu tun kanko ministre right o hulbintamo e yo andu konko woni wadde birdi wilon dum majintamo ni eda dum kadi accintintamo golle makko den fop non andi Mohamed Mara ko mon Mohamed Mara si hewti ka jettugo hala si hewti ko sofingol gonga kan yaltina ka niure haray no fowno andirimo dum don donc haray ni kanko o majata dum o hulata hande o hulata jango haray mo sabbi kanyum ministre
wonon ko burno moddude moddande ministre on ko porti don plainte kanko ministre on tigi o yahoya be wada tiinde eta sande haray be regla don o andina mo piji din fo par a plus b o tonyamo o fena ko woli kon fo ko preuve ji ko tawde kadi ko himbe be kanko Charles Wright be wonduno be ko ben remonti information ji din fo haray wo intimidation o marsata ko rekilale kon dubi dubi wona o transition do rekilinta modun do haray musibe ko nday yewtere do mi arno humpitugol bay mandi buyi contactilan be nanata be yewtere ji wono e hala français be ñu haray ko honnu wadi jonno menni mi adun don do haray buyi wawe andude be won be fami kina do e be laabi wonbe toñu de himbe wada procédure ji justice e o re himbe tunube hewtibe ala haray Allah fawen jam sansana ndundo.